Seljam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. Assalamu alaikum min wonti Mohammed Lamin, promoteur culturel mana coggo al'adaji yimoɓe ɓe ɗemgal fulfulde. En andi kala goore lewru bo pat min kollita on komin gewtiri be goto nder yimoɓe ɓe ɗemgal fulfulde, malla fijirde maɓɓe, malla concert ji maɓɓe, malla ma to wodi castiɗo ɓangi nder artiste men ha Cameroun nder yimoɓe ɗemgal fulfulde pat min kollita on ha Seljam TV. To ngam majum hande bo min kollita on noy ɓiɓɓe Seljam gaɗiri concert ha Gazawa. Ɓe kawti ɓe jeehi ha Gazawa, ɓe gaɗi concert, ɓe tarake nder wuro Gazawa, ɓe gaɗi siyasa nder wuro Gazawa. Min tammi hollitirgo on wedda nder Gazawa pat laara leddi Gazawa, laara no ɓe taari nder Gazawa, no ɓe taari ɓe gaɗiri concert ɓe nder Gazawa. E to ngam majum tangoyte lewru warandu bo min kollita on noy Babba Sadou waɗiri concert semi live ha Marwa, ha hotel Marwa Palace. E to ngam majum tangoyte kala altine bo pat min kollita on kala gimi kesi to gurtake ha ɓe ɗemgal fulfulde halji Cameroun kam pat altine ɓe jumare kam pat de 20h ha Seljam TV kam pat min kollita on. E kala sappo e jobre lewru bo pat on andi min kollita on yimoɓe nder yimoɓe gargajiya bana ko nandi bawɗi tummuɗe ɗo bo pat min kollita on nder sappo e jobre kala lewru kam pat. Taw abonaki ma abonné de chaîne amin Seljam TV ha YouTube, malla bo ha page amin Facebook Seljam TV. To ngam majum hande kam bana mbimi on ngati hakkille on dara no ɓiɓɓe Seljam tarde leddi Gazawa, no ɓe gadiri concert ji ha nder lesdi Gazawa. Ngatane min hakkilo on cendirta be kala tarihaji men yimoɓe ɗemgal fulfulde, viji maɓɓe, concert ji maɓɓe, kala ko larti to larani yimoɓe ɗemgal fulfulde halji Cameroun kam pat. Ngatane min hakkilo Mohammed Lamin. Madam Baba Hajja Amin Allah wallu en Kami
waɗi mi jaɓata Fadi Kongola enai somri duwala Wardi Duwala a wawi gimi Fadi O wawi filme e non a andi filme fu Allah wallumo Allah ni walluma Fadi Kongola mi ƴewnan Aminu Aminu seer mi wi O mari ɓerde a woodi ɓernde mi andi Ene malaɓi ɓe giɗi ɓe sali fu Wala ko watte sanjata ko ɗum an Aminu Seher